En ɓooyi nanirde ɗum ɗo supporter ɓe Syli National ɓen. Sa yi ɓe ala gagnade match amical ji ɗin, ko fii ala stade ka jouer. Sa yi Syli National yiltama ka Coupe d'Afrique ɓe gagnaki, ko fii ala stade ka jouer. Awa, alhamdulillahi rabbil alamina. Supporter ɓe Syli National ɓen fof yo weltano président Mamadi Doumbouya. Ay ko stade 28 septembre on woni ko suti ɗon ɗo. O stade ɗo joni, ko ɗo Syli National accueillata match amical ji maɓɓe ɗin fof. Joni ko wi'ugol ɗo, ye ko Côte d'Ivoire ɓe yahayno ɓe luwa stade. Awa, président Mamadi Doumbouya ittani en ɗum ɗon. E hino nouvel stade 28 septembre on. Joni kus tongiti gerto. Si tawno ko ɗum ɗo haɗi Syli National gagno, si tawno ko ɗum ɗo hattata Syli National wona vainqueur, haray ɗum ko teddungal e moɗon, stade on gasi. Haray ɗen toriɓe qualifiegol Coupe d'Afrique on, ɓe addana en kadi coupe on ka leydi meɗen ɗo no Sénégal woni warrude non. Sabu na président on e ministre des sports on Cellou Baldé e ministre ɓe feƴƴuɓe ɓen fof e on domaine ɗon ɓe wakkilike. Ɗum ɗo fof ko fii yo Syli National joua supporter ɓe mum ɓen, joua na pays mum on. Har na yo ɓe ar ɓe wiya en ɗo ko fii en ala stade, parce que en nani siga ɗin haalaji ɗon buy. En nani ɗum. E hay Sénégal, hay Côte d'Ivoire, joni noon hay la Guinée heɓi. E hino stade on. O watta ma o moƴƴi. O woni stade dimension international. Ay ɗon andi e kankande imo, hein, KPC. Ɓe ɗo wawi en wattande stade men on ha o labama e inde président Mamadi Doumbouya. Libo Presse. Haray jama la Guinée o fof, ko on immo wakkilo ɗon tambitagol Syli National. Immo ɗon wakkila ɗon kadi, wowla non ɓe goonga kan. Si tawno nun ko haɗi stade ala ko ɗum haɗi ɓe gagno, awa stade heɓike. Ɗum ɗo non ko vision Simandou 2040 e inde président de la République on, président Mamadi Doumbouya. Ɗon andi ɗo hari waɗi duuɓi dutti. Hay stade ji men ɗin hari joni ko concert ɗi jouirte. Awa footballeur ɓe la Guinée ɓen fof, haray ɗum ɗo ko teddungal e moɗon. Jama la Guinée on fof yo weltano président Mamadi Doumbouya. Sabu na hande ko sukaɓe ɓen faala kon ko ɗum président Mamadi Doumbouya faala. Ko sonnaɓe ɓen faala kon ko ɗum président Mamadi Doumbouya faala. Ko mawɓe leydi ndin sohli kon ko ɓe faala kon ko ɗum président Mamadi Doumbouya wallitotoɓe. Awa ko andingol kala amateur jo football. Awa hino do stade men on. Si tawi ko ɗo do haɗuno Syli National gagno Coupe d'Afrique, ma ko oɗo haɗuno Syli National qualifia ka Coupe d'Afrique, ma ka coupe mondial. Haray do hino stade on. Ka non ko fi men hikka. Haray ɗum ko teddungal e mon e inde ministre de sport on Cellou Baldé. Wassalam.